Suuratu Takwir. At-Takwir, taggaaki. Bismillahi Rahmani Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Idha shamsu kuwirat, nde tawe naange taggaama. Wa idha nujumu nkadarat, e nde tawe koode jaynantooɗe njani. Wa idha aljibalu suyyirat, e nde tawe kooseeje ndillinaama. Wa idha al-isharu uttilat, e nde tawe gondal accaama. Wa idha al-wuhushu hushirat, e nde tawe geewɗi mooɓaama. Wa idha al-biharu sujjirat, e nde tawe maaje kew-kewnaama. Wa idha an-nufusu zuwwijat, e nde tawe nafsuuji kurfindiraama. Wa idha al-maw'udatu su'ilat, e nde tawe irdaangel yonki deyel ƴamaama. Bi ayyi dhanbin qutilat, be kay junuuba ngel mbarda. Wa idha as-suhufu nushirat, e nde tawe ɗereeji peƴƴinaama. Wa idha as-sama'u kushitat, e nde tawe asama ɗoppitaama. Wa idha al-jahimu su'irat, e nde tawe juɗooye huɓɓaama. Wa idha al-jannatu uzlifat, e nde tawe aljanna ɓaditinaama. Alimat nafsum ma ahdarat, nafsu anndi ko yaalɗiniri. Fala uqsimu bil khunnas, nden naa non miɗo hunoro be majjitooje. Al jawaril kunnas, doggooje mbuwooje. Wal layli idha as'as, e jemma nde tawe huusiti. Was subhi idha tanaffas, e subaha nde tawe foofi. Innahu la qawlu rasulin karim, anndu kanjum tabiti ɗum konngol nulaaɗo tedduɗo. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, jawmu sembe, kemnyiniiɗo heedi jawmu jooɗorgal. Muta'in thamma amin, ɗowtanaaɗo toon maaɗa koolaaɗo. Wa ma sahibukum bi majnun, e naa soobaajo mooɗon o ginnaaɗo. Wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, e tabiti haqiiqa o yii mo haa bombongal banngungal. Wa ma huwa alal ghaybi bi danin, e naa kanko o ɗawɗo dow birniiɗum. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, e naa kanjum ɗum konngol seyɗaanuwol gubaangol. Fa ayna tadhhabun, nden toy on njahata? In huwa illa dhikrun lil alamin, walaa kanjum koy naa ɗum siftinirki wonanki tageefooji. Liman sha'a minkum an yastaqim, wonanki mo muuyi ibgu e mooɗon no o ɓooso. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. E on muuyataa koy naa to Allah jawmu tageefooji ɗo muuyi.